Naamu, musidɓe yiɓɓe, haray alarba no anndirɗon noon, 8 lewru février 2023, haray en mottondiri ɗo hannde kadi e o émission men Needi e Jikkuuji. Ko adii kon, men salmini on, men lanndike si tawii ɗon e jam nokku kala ka hikkorɗon onon e ɓeynguureeji mon, Allah hara ɗum. Haray no anndirɗon noon, o émission men Needi e Jikkuuji men ko émission mo annduɗon, alaa ko dogata e ɓaawo ko ko woni e nder o émission ɗo. Kala manin ko on tigi waɗata e aduna on. Ko ɗum takki haray hiɗen suɓii ɗo hannde kadi e nder on émission Needi e Jikkuuji men, telen ma ka jikku, hiɗen suɓii ɗo ko woni toɓɓe ɗiɗi. Ko honɗum woni ɗen toɓɓe ɗiɗi? Aranere nden ko ko innetee kon ngeenaari. Hiɗon anndi woɓɓe no jikkinii e senngo, ngon senngo ɗon, si a jonnaali ɓe goɗɗum, programmeji ma feƴƴataa. E harale no woodi ko anniyotoɗaa waɗanaa joomum ma haaldi dow waɗi ɗon, ɓuri e moƴƴude edii hara ko innata o wallataa ma, o anndintaa ma kadi ko sabu honɗum hatta o walla ma haa suuɗaa goɗɗum jonnaa mo. On anndi ngeenaari ndin no iwra cenɗe ɗen fow, senngo wonaaɗo walleede on e senngo wonɗo wallude on. E ko honɗum kadi hikkiti toɓɓere ɗimmere nden? Ko ko innetee ngañaneendi. Woɓɓe kadi ɗon anndi jikku maɓɓe on ko jikku kaanuɗo e senngo ngañaneendi. Ɓe yi'ataa ɗimmoojo maɓɓe no heɓi goɗɗum. Ɓe yi'ataa goreejo maɓɓe maa mawɗo maɓɓe maa kawtaljo maɓɓe no heɓi goɗɗum. Haray ɓe haamanike mo e ko heɓi kon. Ɓe haamanike mo e ko faalaa évolude, pourtant le ko woni e waɗde kon, ko tawata hara ko hay si tawi o nafitoray de plus, kono kamɓe kadi ɓe heɓay nafa e nder muuɗum. Ko ɗum taki haray ɗen toɓɓe ɗon ɗiɗi, hannde kadi en suutay ɗen ɗo yewten seeɗa e majje ko yowitii e senngo ko wi'aa jikku kon. No anndirɗon noon, en attoray ko wi'aa, hono ko wi'aa kon ngeenaari. Hiɗon anndi ngeenaari no heewi façon. Ngeenaari no yaltita e serviceji ɗin fow. Ngeenaari no yaltita e senngo ka inatee ɗon ka serviceji. Ngeenaari no yaltita e senngo an wonɗo gollude on. Ngeenaari no yaltita e senngo an wonɗo faalaaɗo golle ɗen. Ngeenaari no yaltita senngo ka inna e politique. Ngeenaari no yaltita e senngo hay ka innetee, no haalirten, no wi'en ka Pulaar, birooji njani ɗin. C'est-à-dire haute autorité, on nanay ɓe inna ɗum haute autorité. Harale ko ɓen ɗon, si innama autorité, eɗen anndi ko ɓen woni ko ardii piiji heewɗi. Ko ɗon si innama dow dowɓe ɓen, awa hiérarchie on, hiɗo anndi piiji fop no waɗi escalier. Piiji ɗin fop no sennda, mo bee no mari geɓal e nder muuɗum. Jooni noon, si ko yaa hewtoy dow dow ka haani ton, hiɗa anndi no woodi ka rewa étape étape, escalier escalier, haa hewta dow dow ton. Jooni noon, ko honno hewtirta ton, hara goɗɗum yaltitaali ton ko wiyetee ngeenaari kon? Haa ɗum ɗon noon, si en testi, e ndaaray tawen no heewi e cenɗe heewɗe, no heewi e partiiji heewɗi. Ɗum no heewi, wanaa Afrik ɗo tun, wanaa Europe tun, ka ndaarirɗaa o a taway ko innetee corruption kon ko en français, ɗum no woodi. Parce que ko honɗum waɗi? Hannde golle, kala golle ko gollata, gollal kala ngal gollata, joom golle ɗen, si a yehii e maɓɓe, pellet on haaldiday. Ɓe haalante ko honno waawata gollirde. E nder ko ɓe haalan ma ɗon kon, si tawi woni woɓɓe no ɓaawo ma, c'est-à-dire woɓɓe no yeeso ma, wiiren non hara woɓɓe no yeeso ma e fii ko yowitiiɗe golle ɗe faalaɗaa ɗen, payle on fow ko golle goote ɗen faalaɗon. Pour que no yaa wonɓe yeeso ma ɓen, yaa wonto yeeso ɓen ɗon, no woodi lamɓe, no woodi ɗin posteji tawata hara no woodi no diwiraa ɓen ɗon, yahaa wona yeeso maɓɓe. Si tawii wonii ka gollataa ɗon, ɓen ɓe faalaɗaa naatude ka muuɗum, si ɓe accepti ko inetee ngeenaari kon. Parce que ko honɗum waɗi? Ko kamɓe acceptata ɗin piiji ɗon. An hiɗa woni ɓaawo, ko a deuxième maa ko a troisième classe, hara ka classement, hara ɗa classe troisième. Jooni non, pour que yaa an ɓaye ɗa ɓuri ɓe heñaade, ɗa ɓuri wonɓe yeeso maa ɓe moyen, hiɗa ɓuri ɓen ɗon sabu moƴƴo. Inna jooni a utilisiray mbuuɗi maa ɗin, jawle maa ɗen, fii a wontu premier yeeso maɓɓe, ɓay kamɓe moyen on ɗuuɗaa. Ɗum no woodi, no woodi wonɓe gollirde non. Te ɗin poste ji kadi no woodi wonɓe acceptude ɗum ɗon. Jooni non ko ɗum faandi ɗe yewtude ɗum ɗon. Ko sabu honɗum on ngeenaari ɗo woni waɗande? Ko honɗum woni nafa ɗum ɗon? Lorra kan kadi ko honɗum? On faami? Haray ɗin ɗon piiji fop ko hawtindiraaɗi, kamɓe joom poste ji en hiɓe géridi ɗin ɗon ɗiɗi, nafa kan e lorra kan. Kono non si a hittinaali an waɗɗo ngeenaari on fii ya wono yeeso, fii ya heɓu ko faalɗaa kon, sa sakkitoraali, sa hittinaali ko ninse sakkitorta. Parce que no woodi e ko anndanta hoore ma ka ngeenaari nafata, no woodi ka gollata, no woodi ka naatata, tawata hara ɗon on ko règle on, ko loi on jokka. Mo tawɗaa ton on, o yeetoto ma suuma muuka alaa ɗo. Mi jaɓataa ko a jonnaali lan, tawata hara iɗen ahodi. Hiɗa jonna mo goɗɗum, suuɗa jonna mo, tawde hiɗa weltanii mo. Tawde hiɗa faalaa golle maa ɗen kadi. Hiɗa faalaa golle ɗen. Ko ɗum takki haray, si tawi woni a waɗiri wano non, haray ɗum ɗon hollaali ko ngeenaari. Kono arayɓe, no woodi kadi arayɓe tawa ɓe alaa hay fus, kono le ɓay hara ko an halfinaa on poste ɗon, hiɗa du'a rewde rewete ɗen fow, wallitoɗaa joom muuɗum, o heɓa ko o faalaa kon, hara a lanndaaki mo goɗɗum. Ko non, ko ɗum ɗon jama on du'a anndude, wonɓe gollude ɓen e faalaaɓe golle ɓen. An faalaaɗo golle on, rewu laawol ngol fow, si ɗa mari ka rewa, jonna ɓe faalaɗaa golle ka muuɗum ɓen, y a pas de problème. Ɗum ɗon ko volonté, ɗum ɗon c'est-à-dire ko anniye ma. A alaa problème hay e fus e ngon senngo. Kono non innugol hii ɓay ɗimmojo ma on jooni on ɗon, hiɗa anndi le mawɓe mon fotata moyen ma hara déjà wiyen an on e makko on fotata moyen. A inni a reway ka o rewri ɗon, sa sakkit, sa hittinaali, ko ɓaawo ɓaawo yaarata. Au lieu nde ɗa yaara yeeso, ko ɓaawo yaarata. Si a ndaari cenɗe ɗen fop, en ƴettay misal ka école ji, hannde si no woodi jannguɓe gayni heewɓe, no woodi jogiiɓe diplôme ji, no hayloda e muuɗum, no faalaa golle. E ko honno non ɓe heɓirta ɗen golle, tawata hara ko laawol haanungol ngol ɓe rewita, ngeenaari alaa ton. No woodi ko woɓɓe ko haa ka, jusqu'à présent, ko honɗum haɗi ɓe heɓa golle, ko du fait que ɓe alaa moyen ka ɓe rewra, ɓe jonna haanaaɓe jonneede ɓen ka direction ji. A non ɓen ka direction ji, woɓɓe e maɓɓe no ton, ko ɗum ɗon non sabbi, kon ko wiyetee ngeenaari ɗon. Parce que si a jonni goɗɗo, a ari e poste, e misal, a inni mo jooni, a, min miɗe faalaa jooni wonde, par exemple, karamoko lekkol, ma docteur. Min mi waɗi étude an on, mi janngi fii docteur yaagal, mi gayni. Jooni, ko yo wallito lan, mi waawa heɓude ka mi golla. E tele ko kanko e ɓen ɗon le rewata si ko ya feƴƴo yeeso. Ɓe a aray tun ɓe nama, bon, ni, ni, jooni habbo men, mi waɗay feere, si Allah, men noddoyte. Ensuite, yara non kadi artoya ɓen na men noddoyte. A ya artoya ɓen na men noddoyte. An kadi a faamay. Si ɓe innoy ɓe noddoyte trois fois, anndu no woodi ko a waɗaali. Awa ko ɗum ɗon non, kon ko a waɗaali ɗon, ko ɗum duwaɗa yaade ɗaɓɓita, adda jonnaaɓe on tuma ɓen nay kisan, a, bon, dara, men neeɓima ɗum annaade ɗo, hey, ko tan o wonno ala. Jooni non, en ndaare feere janngo, hiɗa waawi arde. Inchallah, hara men régli programme on. Anndu ko ɓay a jonniiɓe goɗɗum. On faami? Piiji ɗin fof ko affaire, affaire. Kono non si tawi woni hara iɗa no iwri e ma, hara ko an anniyi jonni joom mum ɗon on, y a pas de problème. No mi wiiri on non. Kono non, e inno o waawata ma wallude, pourtant le ko kanko halfina nder lowre ɗon. O inni ma o waawata ma wallude. Haray ko honto rewrata haa resisa? Ala, anndi a neeɓay takkaade. Ko faalaɗaa kon a heɓata, parce que a waɗaali kamɓe ko ɓe faalaa kon. Kamɓe ko ɓe faalaa kon, ko yaa jonnuɓe. Woɓɓe a yi'ay no heɓi golle, ɓe wallito goɗɗo haa o heɓa golle. Ɓe inna jooni chaque fin de mois, si oya golli, o yoɓaama, wooday ɗon ko o ƴetti o jonni ɓe. Est-ce que on faami? Ɗum ɗon kadi no woodi. Ko ɗum min ni on, affaire ngeenaari on no heewi façon. No woodi woɓɓe wallayɓe ma pour que si ɓe walliima, tuma salaire ma on ari, yeru kun heɓata ɗon kun, haray ɗa mari kadi, an kadi mo yoɓa ɗon. Kun heɓa ɗum, kun janɗi ba, kun fanɗi ba, a ƴettay ɗon seeɗa, jonna walluɗo ma on. Ɗum ɗon le hara, Si tawi a nunnanii mo, ko non faaliraɗaa. Parce que ko honɗum waɗi huunde fof, on ahoday, si on nunni, si on ɗiɗo kala o yewti, on nanondiri e hoore ɗum ɗon, haray sa firtoyi ko an bonni, haray a alaa goonga. Si a sakkinike noon, a sakkike ɗo yo ɗon hewtude, haray ɗon on no waawi ka arrange o, no waawi ka ɓay on ɗon kadi ko laamaaɗo, on wonɗo ma wallude ɗon, on kadi ko laamaaɗo, no waawi arrangeede au lieu nde no hewta ton. Parce que so nani woɓɓe no inna grève ji ma manifestation ji ma nano goɗɗo no dévoila ɗo secret goɗɗo, inna mo bon, mi yehi ka makko, hino ko ni e ni o faalira lan on testirde. Mi ɓayno mi jaɓaali ɗum ɗon, ko ɗum yiyo ton ɗi o conséquence hakkunde amen. C'est ça, parce que on ɗon o jaɓaali rewde laawol ngol hooreejo makko on faalaa ngol. Parce que programme ngeenaari, e programme ji ɗin no wiirɗen non, ɗin bitti ɗon, sengo ka jannayɓe, en ƴetti misal, sengo ka jannayɓe, ma sengo tigi ka labtaaneeji. A yi'ay goɗɗo, e misal ka labtaane, a yi'ay goɗɗo, ɓe kata katanno haa hara mo nawni hatte maayugol fayda, tawata hara ko ɓay ko Allah on naɓata goɗɗo, ko Allah tagi, ko kanko kadi warata. Kono manière no woniri non, hara si tawi woni kamɓe docteur ɓe ɓen ɓe darike, ɓe soovino mo, ɓe wallitike mo, ɓe waawayno dandude mo, kon ko sutii mo ɗon, ɓe waaway mo ñawndude. Kono ɓe wona ɗon, ɓe ayna mo ɗon, ɓen, "Ah, bon, ɗum ɗo iɗa duwa addude ɗum ɗo, sinaa ɗum men memataa mo, ma jonna men garantie, sinaa ɗum men memataa mo." E nawnuɗo anndaa garantie, fewndo on tuma ko hatongini ko walleede. Au fur et à mesure no wallirta mo non, ɓay wonaa kanko addi ɗon hoore makko. Ko woɓɓe addi mo ɗon. Ɓen ɗon hiɗo waawi yewtude e ɓen ɗon, en attendant ɓen ɗon ɓay ɓe anndi ko puusi ɓe haa ɓe addi on ɗon ɗon kon. Ko parce que ɓe wooday no ɓe walliri mo. Wooday ko ɓe walliti mo, ma wooday du ko woodi haray ko ɓe yi'i ka famille makko, no ton ka ɓe ƴetta, ɓe adda, ɓe wallito ma. Kono fewndo on tuma, haray o hatonginaaka yahaneede piiji goo. Mbuuɗi, on tuma, ɓe hatonginaaka ɗum ɗo woni. Ko ɓe hatongini fewndo on tuma, ko honno o soofirtee, ko honno o wallirtee, tawata hara wonki makko kin daɗay. Kamɓe si ɓe anndi on tuma, ɓe ƴetti mo en charge, on tuma ɓe waawi yahande ko onon ko wiiɗon ɓe wo, on tuma ɓe adday. Kono a naɓay goɗɗo, woɓɓe no woodi, a naɓay ɓe ka maɓɓe, ka labtaaneeji, ɗum no heewi non, no heewi. Naɓa woɓɓe ka labtaaneeji tawa ɓe, hiɓe tampi haa hiɓe tampi, ɓe daro ɗon, ɓe ayna mo, ɓe na bon, sa addaali ɗum ɗo e ɗum ɗo, bon, ma addana men garantie, mi alaa mo memude. E wanaa non le ɓe jannira, sa ndaari ka règlement intérieur maɓɓe, kamɓe docteur ɓe ɓe, wanaa non ɓe jannira. Ko ɓe jannaa kon ko soofugol yimɓe ɓen, goɗɗo o mari o maraa, hiɓe duwa mo soofude. Sabu no woodi e docteur ɓe tawata, no ɓe hawra e feetuɗo, tawa o alaa garantie, feetuɗo ni simple. Ɓe anndaa honto o jeyraa, ɓe anndaa, hay woɓɓe ɓen hay anndaa innde makko. Parce que feetuɗo, si inni makko hannde ko Mamma Saliou, janngo sa lanndoyke mo, woɓɓe ɓen innete ko Moussa. An, woɓɓe ɓen anndataa ɗum. Est-ce que on faami? Kono a yi'ay wo docteur ɓe goo, ɓay ɓe anndi ko golle maɓɓe ɗen non. Ɓe waawi ƴettude on nawnuɗo ɗon, on feetuɗo ɗon. Ɓe naɓa mo, ɓe ñawnda. Au fur et à mesure, si o selli, hiɓe anndi ko ɓe waɗi golle maɓɓe ɗen. Mais on tuma no waawa anndeede ko honto e famille ji ɗin o iwi. Ko ɓe wi'i ɓen ɗon wo, ko ɓe wi'i ɓen ɗon. Te kadi hara ɓe hollaali kamɓe ko kamɓe woni Allah dey. Parce que sa hottani fii a ñawndi on ɗon, a inni jooni ɓe yoɓete worin ɓuri ndimankaaku mo ñawndaa ɗon. Mi anndaa si tawi woni haray ɓe accidata ma e makko. Ɓe innata haray ya artir nawnaare nden ɓuri edi ko landutoɗaa ɓe ɗum ɗon kon. Parce que ɓe waawantaama ɗum ɗon, ɓe tenantaama. Ko ɗum takki docteur ɓe ɓen. Ko ɓe puuseteeɓe goɗɗingol, ko ɓe puuseteeɓe tawata hara ko hiérarchie ji maɓɓe ɗin woni ɓe puusude e goɗɗungol. Sinaa ɗum mo bee maɓɓe no anndi golle mum ɗen. Mo bee maɓɓe no anndi golle mum ɗen. Parce que ko ɓe innata français, ko innetee ko la léthargie, on lutte contre la léthargie intellectuelle. Cela veut dire, hiɗen duwa litude, hiɗen duwa kombatude fii ko innetee yeggutugol. A anndinaama ɗum ɗo ka classe, a anndinaama ka formaɗaa ɗon ɗum ɗo. Règlement intérieur no waɗa, a anndinaama, a yi'i, a janngani hoore ma. Haa ka naɓaɗaa o, haa ka naɓaɗaa, a duwaaka yeggutude ɗum ɗon. Hiɗa duwa anndude ɗum non, ma hiɗa duwa worin ƴettude ɗum ɗon, watta ɗum ka poche ma, ma ka saaku ma, kala ka yarata. Sa applique ɗum ɗon, haray a applique hakkunde ma e Allah on, parce que ko règlement mo tawɗa on ko on jokkuɗa. Kono si tawi woni a orientike seeɗa ni, haray a bonniti fop. Ko ɗum takki haray mo bee no duwa wattande yilla gollayɓe ɓen, faalaaɓe golle ɓen, e faalaaɓe gollaneede ɓen. Ɗum takki programme ngeenaari on, e ko jikku mo anndanɗaa hoore ma, woɓɓe no ƴetti ɗum ɗon, toujours no wiirɗen non, woɓɓe no ƴetti ɗum ɗon, ronditi, tawata hara si ɓe rondanooki ɗum ɗon, ka maɓɓe évoluayno, ka maɓɓe jalbayno, haa tawata hara kamɓe tigi ko ɓe sikkaano. Ko ɗum takki haray so yi woɓɓe no kata katanno haa ine, "E, kaari no heɓude mbuuɗi." Non, vraiment, kaari no heɓude mbuuɗi. Kono sa yehi ka makko, tawa ɗi battina. C'est parce que no woni ɗaɓɓirde non, kono kaaniri. Kono kaaniri o woni ɗaɓɓirde. Parce que si mo rewde laawol, si mo rewde laawol moƴƴol ngol, laawol haanungol ngol, yeru wo kun o heɓi, yonayno mo. Parce que wanita ko ɗum ɗon Allah haajani mo. No gasa o heɓa ɓuri ɗum ɗon. Ɓay o annda, tagaaɗo ko majjinanaaɗo. Allah mo bee no windani, Allah no windani mo bee ko inetee kon arsike mum o. Ɓe nana wo mo hawjani geɓal mum, o rukay ngal. Est-ce que on faami? Goɗɗo wata hawjan ko duwaɗa hendaade kon. Ko ɗum waɗi haa si wiɗen ko droit et devoir. Ko haanuɗa hendaade kon, a hendoto. Hein? Ko duwaɗa waɗde kon kadi, an kadi a waɗay ɗum non. Si ɗin ɗon ɗiɗi ɗi yaadi, problème a heɓotanooko. So dartindi wano Sénégal ɗo, ma la Guinée, hay sa ndaari programme gollugol laawi, ngeenaari no ton. Programme gollugol lekkolji, labtaneeji, juulirɗe, ngeenaariji no nder ton. Ɗum ɗon fof le ko lamɓe, ko woɓɓe hikkina yeeso. Tawata ɓen ɗon ko ɓe wona le yoɓeede kon, ɗum ɗon kamɓe waawaali ɓe yonude. Tawata hara ko miskiino, wonɗo tampude, wonɗo sonjaade. Fii no heɓira kañum kadi bete e njoddi hun ko kun fanɗi wo e golle ɗen. Tawata hara ko kun ɗon kadi waawata mo wiide a ɓuccanay mo ɗon kadi. A anndi haray ko tampere ɓeydanɗaa mo, wonaa do sike a rewaali laawol ngol waawata tawde hara kanko kadi si o wonoyi ɗum ɗon janngo ko wonɗaa kon, waaway mo, waaway arrange wonɓe aroyde yeeso ɓen. Parce que huunde fof ko succession, ko ko lontondirta. Hannde ko an, janngo no gasa ara iwi ɗon, si mayde ittaali ma ɗon, e retrait, c'est-à-dire démission ittete ɗon, ma ara retraita, goɗɗo goo kadi aroyta e on poste ɗon. Si tawi no woni on poste mo accunoɗaa ɗon, tawi ko ngeenaari wonuɗaa gollirde ɗum ɗon, goɗɗo goo aroyi, inni ittoyay ɗum ɗon, haray ko ɗum wiyetee on fonction ɗon, c'est-à-dire on direction ɗon ko lancotooɗo. Parce que an sa inni a jaɓataa ko wonano waɗeede toon kon, pourtant le hooreejo on ko non wonnoo gollirde, an a inni le a jaɓataa ɗum ɗon. Anndi sa hittinaali no gasa ko ay yaha, an arɗo hesun on ko ay yahata, acca ɓe ɗon, parce que kamɓe ko ɗum ɗon ɓe woowi. Est-ce que on faami? Huunde non kala si woni ka ƴiiƴan, a woowi ɗum ɗon, haray anndu ko kara han e ɗum ɗon iwirta e ma. Ko ɗum takki haray mo be no duwa wattande yilla e ɗi programme ji ko ente ngeenaari ko. Golle kala golle, kala ko waɗata, hiɗa duwa anndude, ene ɗum ɗo, si a waɗi ɗum ɗo, Allah no suti ma. Récompense on, c'est-à-dire njoddi ma, njoddi ndin ko Allah woodani. Hein? An ko annduɗaa a waɗi, yoɓugol ngol ko Allah, Allah yoɓete. Ko ɗum takki haray ɗum ɗon, mo be no duwa anndude e ko wonɗaa waɗde kon, wata sikkude ko ɗiɗo wonɗaa waɗande ma ko tato. Ko hoore ma, an tigi, hoore ma tigi wonɗaa waɗande. Kala mani ko wonɗaa waɗde, ko hoore ma wonɗaa waɗande. Parce que ay sa waɗani goɗɗo ko enta ma albarka ma, a jaaraama, yo Allah yoɓe. Ko hombo artani? Ko an artani. Parce que o du'anike ma. Anndi ko hoore ma o gollanɗaa. Gollal kala ko wonɗaa gollude ka aduna ɗo, ko hoore ma de, laakara to ko njoddi woni ton. Golle ɗen fof ko ga. Laakara to ko njoddi de, mo be non, yo taw hara ko yeli ɗe, mo be hara ko njoddi, ndi annduɗaa hoore ma waaway mo arrange ko ɗum o hettoyta. Est-ce qu'on faami? Haray ko ɗum takki programme ngeenaari on, e ndarnay ɗon kadi, arten ko wi'a ngañaneendi kon. On anndi wuddugol e añangol ko piiji ɗiɗi seeduɗi. Ko honɗum wiyetee añanɗo? E ko honɗum wiyetee guddo? On anndi guddo, seke fewndo ka o jogii ɗon, fewndo ka o woni waɗde nden huunde ɗon, o yiɗanaama, o okkataama. O okkataama ɗum ɗon. Hay si tawii noon hiɗa mari ka suudu maa, o haaju makko alaa ɗum ɗon, o haaju makko alaa. Ko fewndo ka jogiɗaa ɗon, a inni okkoran ɗum ɗo, maa okkan ɗum ɗo, senndoɗen, o ente o okkataa. On non ko guddo non. Mais añanɗo, ko honɗum wiyetee añanɗo? Seke hay ko jogiɗaa kon, hay ko jogiɗaa kon, tawa haray mo haamani ma, itti sikke non kan inna a sutoto kun makko kun. Est-ce que a faami? Hay kun o jogii kun, kun o jogii kun, a susataa kun ɓadaade. Du fait que tawi hay ko jogiɗaa kon an kadi mo haamani ma, wonaa ya, c'est-à-dire wonaa ya haajitor ɗum ɗon, wonaa ya heɓu. Ko ɗum wiyetee añanɗo. Est-ce que on faami? Ko ɗum wiyetee añanɗo. O yiɗataa yiide an ko jogiɗaa, o yiɗataa yiide ko ɓantotoɗaa. O yiɗataa yiide an ko nafuɗaa goɗɗo maa ko nafataa hoore maa. Kanko si ko sago makko ko woni woo ko kanko tun. Ko ɗum yiyoton ɗuuɗuɓe ɓen añanɓe, si on jooɗidii seeɗa, ko ɓe ɗimmoojo maɓɓe on, on jooɗotaako un, deux, trois, ɓe ronka haalde innde makko. Yee, kaari non no faaminkini jooni, parce que ɓay o fuɗɗike heɓude moyen patati patata. Et pourtant, le hara wonaa an okki mo, ko Alla okki mo. Da du'a e yaade weltanoɗaa mo, encouragea mo, parce que ko Alla jonni mo ɗum ɗon. Han? Wallitoɗaa mo e ko Alla jonni mo kon fii wata yeebo, fii wata bonu. Est-ce que on faami? An kadi no gasa, sa rewi, c'est-à-dire a golliri ɓernde laaɓunde, a golliri ɓernde laaɓunde e ko jogii kon. No gasa an kadi Alla walla ma. Parce que Alla hay gooto añaa, ko añuɗo hoore mum woodi. Ko añuɗo hoore mum woodi de ka aduna ɗo. Piiji ɗin no senda haa foti. Alla sendindiranii en piiji ɗin fof. Ko boni kon e ko moƴƴi kon. En waɗi yiite ngen, waɗi aljanna, waɗi yiite. Ɗin ɗon piiji fof, si a ndartini ɗin ɗon, a taway tagaaɗo on kanko du'a suɓaade ɗin ɗon ɗiɗi. Alla suɓantaako gooto e ɗin ɗon ɗi. Ko enta suɓane hoore mum. An non sa suɓike a inni an ka ka yiite da yarata. O enta y a pas de problème, ɗum non ko décision ma. Tu peux partir. Han? Kanko kay mo woni ka won ɗon. Ah bon, ko ɗum takki haray ka programme ko innetee kon gañanendi ɗon. E sa dartini ka sengo ko innetee kon golle hawtaaɗe. Merci. Travail collectif. Ko français ɓe ne travail collectif. No faamirɗon golle hawtaaɗe ɗen? Ko golle ɗe anndanɗaa hoore ma mo bee no waawi etude goɗɗo, mo bee no waawi anndude jikku goɗɗo ɗon, mo bee no waawi anndude kuulal mo wondi on nder ɗon. Golle hawtaaɗe ɗen. Ko ɗum takki, wata mo woo jaɓu yuppitaade e golle hawtaaɗe. Golle hawtaaɗe ɗen toujours eto wona, sa wonaali premier, eto wona deuxième. Parce que golle hawtaaɗe, wata gollir manoore. Gollir fii ɓay ko jaman fof hawti, iɗa anndi le ɗum ɗon ko partage non. Si a golli ko jaman fof hawti, anndu haray ɓen on jama fof a gollanii ɗum. A golliranii ɗon mo bee gooto gooto, gooto gooto a gollanii ɗum ɗon. Parce que ko inna ko fof jeyi. An non a ari a golli ko fof jeyi. Si yo Alla taw hara ko ko moƴƴi kon golluɗaa. Ko ɗum le wonɗe yewtude ɗo, ko ko moƴƴi ko, yo joomum gollu ko moƴƴi kon. E nder ɗum non, anndi a gollanii ɗon mo bee maɓɓe. Kamɓe ɗuuɗude mo bee heɓay ɗon ko wi'uma albarka. Hay si wi'aali ma ɗum ɗon, Alla kañum no sutii, o yoɓete. Parce que Alla kan, kanko njoddi ndin ɗum ɗon, ko kanko yoɓata. On faami? Ko ɗum takki wiyeten ɗen golle hawtaaɗe, ko golle ɗe anndanɗaa hoore ma goɗɗo duwaaka yaltintinde ɗon ngañaneendi. Golle hawtaaɗe, hiɗa duwaa ƴettude ɗum ɗon, waɗira wa si tawi ko golle ma personnel. O travail collectif mo wi'oton ko heɓotoo kon fof ko ɗon. Golle ma personnel, ɗum ɗon ko an tun a alaa ɗimmo, a alaa tammo. Ɗum ɗon ko an tun anndi fii mum. Mais golle hawtaaɗe ɗen, ɗum ɗon, anndu si a golli golle hawtaaɗe ɗen, no gollirɗaa woo, no gollirɗaa. Ko woni artude kon, Ko an woni artande. Soit hetta ɗo ma hettoya to. Andi ɓay koko fecca, c'est-à-dire piiji ɗin ko paire paire. Allah tagiral piiji ɗin impair dey. Sana waɗɗo piiji ɗin impair. Piiji ɗin fof ko paire paire waɗira. Ɗiɗi ɗiɗi. Ɗum ɗon si tawi woni haray an on non, o suɓindinte. Te kanko o suɓindintama ko, o jontatama ko, o hollatama ko ya yaaru ka boni ɗon. Ko an ƴettanta hoore ma. Hunde fop, hunde. En fop ko yeli ɗen ko, ko moƴƴi kon. Sa yi mo be no toro, yo Allah hokku ɗum ko moƴƴi ma yo waɗir ni, tawalde hara ko woni wadde kon dow ko fii yo heɓu récompense wonɗo positive. On andi, ko ɗum woni on ɗon o ƴetti 80% e ko wiya négative kon. Kon mo no waɗi ɗum, hay goto, ko Allah on, seke ko Allah tigi wi en ɗon ɗum ɗon, mo be yo eto, dey hara gollal moƴƴal ngal ga, par ce que ley to, ton ko joddi woni ton. Ko mo be hetta e cawlu mum kun ton. Ko ɗum taki, ɗum ɗon non, o suhetana en hay goto e men, tawata hara koko boni kon. Sa yi kanko e ko waɗɗen mo wo, o yaafoto. Iɗen andi karamakoɓe men ɓe waajoto en ɗum ɗon moƴƴa. Ko waɗɗen mo wo, si en tuubi e makko, en tuubi e yiltike, kanko mo waawi yaafaade en. Ko ɗum taki inna non, awa ko waɗindirɗen kon non, ko enen yaafondirta. Ko ɗum taki golle non, golle hawtaade, ko ɗon heɓata, ko ɗon heɓotoɗa. Est-ce que on faami? Ko ɗum waɗi kala ko waɗata e golle hawtaade ɗen, eto waɗa ko moƴƴi kon. Eto waɗa ko moƴƴi kon. Wata ɗaɓɓu golle, wata ɗaɓɓu manoore e mum. An kan gollu tun gollal moƴƴal ngal. Yeeso ton on, jama on haali ba, a waɗi rôle ma on. Jama on haalaali ba, Allah no suti, a waɗi rôle ma on. Acca ɗon ko heddi kon. Allah goto aña min ni on. Awa ngon sengo ɗon, sa dartini, ɗon ngon sengo ɗon kadi no woodi gollirayɓe hollori. Ay ka julde sa dartini, woɓɓe no mottondire ɗo joni tawata hara, ka maɓɓe, ɓe, ko ɗum wiyete fayda, ɓe wowa julde e leer. Ma déjà woɓɓe no toon hara e juulugol ngol, bon, ko par accident wiren noon. Ko par accident ɓe juulirta. Joni noon hewta noon ka mojoɓe, denna bo no waɗi maaro no ñaama, no soppa ha yoni tok. Ma mariage no waɗi, lacciri no hoƴa ha, wi ko kek. Joni noon jooɗeede waɓutu yona fii juulugol. Awa noon yette ɓeya immo, inna ndaara leer on, inna awa, waɗen feere juulen. Leer juulugol ngol yoni. Kori a anndintiniigo e kono noon no gasa hara woɓɓe no toon hiɓe annduma. Haray ɓe annduma, par ce que ɓe anndi, ko woowa si fuɗɗike, haray yo teste, no woodi ko waɗi. Ɓay ɓe nayi ko woowa no fuɗɗo, kono si testama, a annday ko honno ɗum ɗon fuɗɗora. Ayi, ɓen ɗon, ɓe immo, ɓe hollira ɗum ɗon, c'est-à-dire ko hollugol kañum no juula. No hollugol kañum no juula. Et pourtant, salli ɓen no ton, almami ɓen no ton, ɓen ɗon no anndi si leero yoni tun, kamɓe ɓe anndi ko golle maɓɓe non. Eyo, joni noon an a immike e présentagol, wasi aynay tun ko a woni almami ma, ko a woni salli. Annduɓe maɓɓe innay kisan, "He, awa hannde ko hesum." Kaari en woni anndintinde ɗo fii juulugol. Sa hettinaali nde no seede ɗon, haray an on a hootidi e hutondiral. Ko ɗum takki haray ko wiɗen ko mo bee no duwa etaade hikkina laaɓal ngal yeeso. Hikkina golle moƴƴe ɗe yeeso. Par ce que si jamanu anndirma ko moƴƴi kon, hay sa yewti, hiɓe anndi hii kaari jooɗo, o alaa naafigiyagal. Ko wi kon ko ɗum. Ko wi kon ko ɗum ɗon buusata. So wima ya waɗu ɗum ɗo, waɗu. So wima ya accu, iɗa duwa accude. Par ce que kanko, o indama ya accu tawata hara kanko o waɗa e nden huunde. Hein? Kala ko wima ya accu, anndu haray kanko kadi o waɗata ɗum ɗon. Normalement, kala ko neɗɗo kadi wima ya waɗu ɗum ɗo, siɗa waawi waɗu. Par ce que no gasa kan kadi hara mo waɗde. Ma hay so alaa waɗde, no gasa hara, himo tawa ma hara an on o suhetanima nden moƴƴere ɗon. Par ce que, goɗɗo himo innama ya waɗu huunde, tawata o waɗa nde ha hannde. Pardon, tawata o waɗa nde ha hannde. Waɗande tata hara ko ko moƴƴi. Jama on fo apprécie ɗum. Haran ko a sikkano. Andi piiji ɗin fof ka arano woɓɓe ƴettitiray sama kala golle ɗe woni gollude wo. Woɓɓe ƴettitiray ɗum, ɗum ko sama kala ni. Tawata hara non yeeso, si a darti yeeso, a taway vraiment ɗum ɗon wonanimo nafa, ɗum ɗon wonanimo avantage, wonani ka woni gollude ɗon avantage. Est-ce que vous voyez? Ko ɗum takki haray inna kon ngeenaari, ko inna kon ngañaneendi, ɗum no du'a, jama no du'a rentaade ɗum ɗon. Jama no du'a rentaade ɗum ɗon moƴƴa. Ko ɗum takki, numéro on kadi no wooda ɗo, fii noddugol ngol mo affiche ɗo, inchallah. Haray kala wawɓe participude e émission on, nodda wooda ko yewti, e fii ko ma wooda ko landi, e fii ko yowiti ɗe toɓɓe ɗo ɗiɗi ɗe suɓuɗen, e o émission men needi e jikkuji men. Ko ɗum takki, en arta e toujours e toɓɓere ngeenaari ɓay hannde, ko ɗen ɗon toɓɓe ɗiɗi wonɗe yewtude. Andi si yewti fii ngeenaari ndin, en annda ko hombo e men goonga koyntee kon no gasa ɗuuɗuɓe e men hawri e mum. Ɗuuɗuɓe. A tawa si en testi ɗo, a tawa ɗuuɗuɓe hawri e mum. No woodi façon ji tawata hara piiji goo no waɗa, si golle heɓo, a tawa koko julɗo yiɗa yarlaaki. No woodi patron ɓe, no woodi, c'est-à-dire, no woodi lamɓe, no woodi halfinaaɓe poste ji, tawata hannde hay si tawi woni on no wiyante lan, suka gaynoowo haaju, gaynoowo golle ɗe ɓe woni e muuɗum ɗen kamɓe tigi. Si o ari fii yo ƴette ɗon, ɓe yeetoto mo, bon, sabbo jooni, hiɗen duwa waɗde test, parce que ɗo ko ni e ni rewrete. Waɗa test ma on, goɗɗo goo iwtoroya to marɗo moyen. E ta ensuite, hay so mara moyen, tawata hara kamɓe ko ɓe musiɓɓe. Est-ce que on faami? Hara ko ɓe musiɓɓe. Ta non hara o kanko non o gaynta, o musiɗɗo makko ɗon, tawa gaynta e fus e programme o. Waɗi ɗon test ha para. Ɓe andale hin ko an gagné on test. Fii ƴetteede ɗon golle. Jooni non mo maɓɓe on, hiɓe anndi on non ko ɓe musiɓɓe. E si ɓe yaltini wonde ma tigi tigi on, ɗon a gaynta o poste ɗo, habbo ndaaren poste ka gaynta ɗon. Ɓay huunde kala jannde on ko kum fanɗi wo ko kum fanɗi. A heɓay ton yeru, honno golle yeru makko. Jannde on ko kum fanɗi wo mo be jannde on kala no mari yeru mum e golle. Est-ce que on faami? Au lieu nde ɓen na jooni habbo men nawra ma ka gaynta ɗon, ko ɓen te jooni sabbo en ndaaray si Allah jaɓi. Ɓay ko menen tun woni hikkina yeeso, si Allah jaɓi wata hulu. Ta hulu. E oɗo men neutralisay mo. Wata hulu fus, ko golle amen non. On ɗon non hay si o addiri ngeenaari wa on ɗum. Kanko on gayno waaju ɗum. Hay si o addiri wa on ɗum tigi de. Si ɓe faala musiɗɗo maɓɓe on ƴawa, hay so annda hay fus. Ɓe hawka e ngeenaari ndin to. Musiɗɗo maɓɓe on ƴawa, hay so annda hay fus. Est-ce que on faami? Aw ko ɗum yo ton piiji heewɗi ma poste ji heewɗi, si no rekiili, ko sabu ɗum, ko ƴettugol ɓe gaynata ɓen, hikkina e yeeso e ɗin poste ji. Sa ƴetti goɗɗo o gaynata huunde, a hikkini mo yeeso on poste. Déjà, aroyɓe ɓaawo ɓen no anndi kanko, woɓɓe no ton, no ardude e mention ji excellent, ma mention très bien, ka diplôme ji mum, ma mention bien. An a anndi mention ma on ko passable. Hiɗa anndi le ko an halfina ɗon. Hay si ɓe weeɓiti kaydi ji ɗin tawa a lakkete ka joɗɗa ɗon. Parce que hiɗa anndi ɓee ɗo no wona woniri wo waɗɗon test, o waɗa test, hiɗa anndi ɓe gayna. Surtout so waɗi, ɓe woni tête. Jooni noon, an ɗaɓɓa ɗon argument. Ko honɗum woni argument? Heewɓe maɓɓe no toon. Kamɓe fonctionnaire, patron ji jooɗiiɓe poste ji njani, heewɓe maɓɓe no toon. Si a yehi, o waɗi test on, on gayni, an on, hiɓe anndi hiɗa gayna. Ko ɓe yetto ma bon ɗo noon jooni, tigi tigi on mi waawata ma ƴettude. Mi waawata ma ƴettude, parce que ɗo, o fonction ɗo, o service ɗo, c'est-à-dire o employéteeɓe ɗo ɓen, ko ɓe hewtaali o niveau mo hewtuɗaa ɗo. Nani golle. Ko ɓeynata hanɗo gérɗo ɗon on, ko mo hewtaali niveau ka hewtuɗaa ɗon. Cela veut dire, an on, niveau ma on no feƴƴiti. Jooni noon ɗin, jooni noon an tigi sa imagine yewtere fof ɓe yewti ɗon. An hiɗa anndi hiɗa gayna nden huunde ɗon. Déjà hiɓe anndi taw déjà an hay niveau ma no feƴƴiti nden huunde ɗon. A minimisali hoore ma haa alle a ƴetti hoore ma a addi nden huunde tawata hara an hiɗa anndi ɗa feƴƴiti nden huunde ɗon. Kono haqqille ma ɗe nangi ɗon. Mi ɓurno tanƴinaade ko ɗon ɓe hittinayno ɓe na, "A, o ɗo ko yeeso duwano yawde, kono noon ɓay ko ɗo suɓi, pour que yo ɗo kadi évolue, acci e ƴetten mo, waɗen ɗo, ɓay kanko ko ɗo suɓi." No gasa on niveau ɗon, on so wonino ɗon, e wonɓe yeeso ɓen, no gasa hara niveau ji ɗi yawya haa tawata hara ene, ɗi fof ɗi woni solide, kelɗi haa, parce que golle kala golle e wii, yo taw hara e no mari, c'est-à-dire no mari force, no mari doole. Jooni noon, ɓe neutralise ma, ɓe nama an a hannda e ɗon, an ko yeeso hannduɗa. E ko jooni noon a ƴettaaka ɗon, ko honno yaarata yeeso? Ko honto rewata ɗum ɗon? Haanɗo ma rewnude laawol ngol fii ya yaw yeeso, on innima an ko yeeso yahata. Kono noon o wallirta ma ɗon noon fii ya yaw yeeso. Awa, jooni noon mo ƴettude musiɗɗo makko mo gaynta huunde on, o adda on o deppa ɗon. O wona ɗon e mbaɓɓannagol. No ñande o ñande, au lieu de, goonga ko portoɓe wi ko, au lieu de progresser, on est en train de régresser. Au lieu de ɗe yaara yeeso, eɗen yalti ardude ɓaawo ɓaawo, ko paakala sottata kon. Ina anndi paakala, haa hannde a waɗaali on no saabiwal, ɗon anndi saabiwal, sotta paakalawal, nawra yeeso. Jamais. Ko ya sotto addira ɓaawo. Hino baafal ngal udditike, kono ko ɓaawo ɓaawo wonɗo yaarde. Nafa ɗum ɗon. Nafa alaa ɗon. Ko ɗum taki poste ji heewɗi so yii, no laba ha, sa naati a tawi ɗin poste ji sont confortable, c'est-à-dire a naata e tawa an tigi taw, a innay sa gollaali ɗo ene, a wonta e jam. Wona ɗon balɗe. Sa yi ko feƴƴata ɗon kon, an tigi a innay jaasi mi annduno. A nokkay noon mbuuɗi, ɓay koko yewɗen kon. Mbuuɗi ɗin sa faala, bimbe kiikiɗe a nokiray ɗi. Parce que arɗo o arɗo, si ɗa yiɗi a soppay mo haa waɗay ɗi. O mari, o marano. Si o ala, mo ay yahude. Inna mo a don joni yaw. Ka hunduko, kono har ka ɓernde ka ko wonɗa wiide, "A fulkan, toi tu n'as rien." Est-ce qu'on faami? Ko innirta ma yaw, ko ɓay so inni fulkan joni, haray ɗon o memmini problème pour talle mo anndi, ɓe itta mo ka fonction makko ɗon. On faami? Haray ko ɗum taki, piiji heewɗi no toon, gollayɓe ɓen no duwa wattande yilla. Ɓe acca jaɓugol ngeenaari e golle maɓɓe ɗe ɓe halfinaa ɗen. Golle, si a halfinaama, accu joom mum, ɓay hara mo weltii, mo faalaa golle ɗen, accu iwra e makko, o jonna ma. Maa si no toon ko condition, no toon ko waɗata, inna mo hiɗa duwa waɗde ɗum ɗo, ɗa duwa ittude ɗum ɗo, c'est-à-dire ɗa duwa ittude mbuuɗi hasabanal ngal. An tigi hara ɗa anndi ko honno ardata ɗon. Ɗum ɗon haray ɗa anndi c'est la portée de tout le monde. Ɗum ɗon ɗa anndi na fii ma an tun. Ko kala aroowo ɗon, o ittay ɗin ɗon. Y a pas de problème. Ɗum ɗon ko règle on non. Si ɗa mari ɗin ɗon, ara. Si a alaa ɗin ɗon, wona haa tuma heɓuɗaa ɗi wo. No woodi woɓɓe sa, si tawi woni laaɓa, no laaɓi ɓernde, ko ɓeynta jooni habbo mi waawete arrange-ude. Miɗe mari ɗo mbuuɗi seeɗa, mi ñawla ma, mi jonna ma ɗi. Après, si a naati ka fonction nga, a golli, a heɓoyi kun heɓata ko jonnitaa mi. Tawal hara le, ko kanko le o wonɗo haalde ɗum ɗon, ko kanko halfinaa kadi le poste fii no ɗin mbuuɗi ɗo yoɓire. O waɗira non. O rewray kun, o jogii kun, o jonna ma, haaju ma on feƴƴa, après, an sa fuɗɗoyke golle, jonnitaa mo. Moodi ko moƴƴi ɓuraa ɗum non. Kono non an kadi annditaa a wallaama haa hewtiri wano non. Si hewtoyi ka yoɓugol, hara a waɗaali fii no police arda ma pick-up je gendarme. Ɓa yawoyay ɗon haa tawa woɓɓe ɓen hara e police gaynata. Hara le de ko ñamaande, hara le de ɓe wallira kadi hoore no moƴƴiri. Ay woɓɓe kay ɓe nayi ɗuuɗuɓe no toon, moƴƴere yoɓataake. Si tawno moƴƴere no yoɓeteno, siga ɗum ɗon anndi waɗataano. Kono woɓɓe no toon a tawi ɓe engagé ɗum ɗon. Ñande o ko mi heɓaali an, mi heɓaali, mi heɓaali. Et pourtant le hiɗa anndi le, oya ka naadur ma ɗon, hiɗa gollude, ɗa heɓude ko wonɗa heɓude kun, etele a nunniino. Si tawi woni hewti on sa'a ɗon, a waaway mo jonutude. A firtoyi on ahadi ɗon. Anndu a bonondiri e makko, a bonondiri e Alla on. Est-ce que on faami? Haray le kadi anndu, haray siga ma, ma famille ma on, goɗɗo arta, musiɗɗo ma arta ɗon, han kadi ɓay ko kanko halfina ɗon, ara ɗon inna ko fii ballal. Mais min tun inna, bon, miɗen anndindiri, bon, oɗa ko onon woni famille, ɓay ko soppaaki wilti anndi boneteeni. Min on mi alaa e jooni, he, wattiro e yeeso. Ma ndaare so on heɓay ko ñawli on, aron. Feƴƴinen programme on. Ella wo alaa, ɓay min ko golle an, ɗum ɗon so on addi ko haani kon, mi waɗanay on no haaniri non feƴƴon. Kono pour que yo wallito ma an jooni, an on haray anndi o musiɗɗo ma on ɗa bonnanii mo. A ko ɗum takki si goɗɗo waɗanaama moƴƴere, ñande woni kanko kadi o heɓii ko anndi hii ɗum ɗo ene hay so ittii ɗon kan kadi o jonni waɗanɗo mo moƴƴere on ene mo anndi dérangeataa mo hay fus, himo du'a waɗude. Ta waɗu haray ɗa wulla de, ko si anndi dérangeataa ma. Kono waɗugol fii alaa ko wawmi, wata ɗum kadi sa waɗi, hara alana oya baraaji, alana ma baraaji. Anndi hara ɗum ɗo woni noon zéro. Ɗum waɗi noon gon koye nde, kon golle wata gollude haa yaltoya négatif. O yii. Aray ko ɗum takki sa yii mathématicien ɓe ɓen, ɓe calcula haa des fois ɓe innama c'est à rejeter. Ñallal peeto haray ɓe fonction re wootere. Ɓe calcula nde haa ɓe yahoya ɓe innama c'est à rejeter ou bien c'est à l'infini. Iye, nane ɗon golle. Mo anndi golle fof golle, ta gollude haa wiyaade c'est à rejeter. Haray nden ɗon, ngal ɗon gollal ngal boni few. Haray ko hawka ngal woni ɗon. Ko ɗum takki haray telen sengo ka ngeenaari, e sengo ɗin poste ji ɗon. Iɗen duwa wattande yilla moƴƴa. Min ko men ta surtout génération an on, no heewi e génération an on tawata hannde no gayni janngude, no faala ligge, heɓaali moyen no ƴettire, alaa capacité. Ko mi inata ɓe, wata goɗɗo rew do, wata maapo haa maapo, rewa ko anndi hara hersinoyay ɗum. Yankinagol ma rewa e sabu moƴƴo, parce que ko honɗum woni sabu moƴƴo? Goɗɗo si a alaa wata howno. Annda ɓe yahata e mum ɓen. Annda si oɗo walliima o wirtataama. Allah ƴeeway goɗɗo. Eɗa waawi yaade e ɓen ɗon ɓe walla ma. Heɓa kun faalaɗa kun ara, naɓa déposa kaydiiji ma, ƴetteɗa. Parce que huunde fof ko ɓe inni ko le destin est inévitable. Ko Allah fodu ma kon, a maayida e mum. A heɓay ɗum ɗon, ha yaada kadi e mum. Gooto waata jattude ma. Est-ce que on faami? Gooto waata ma jattude. Ko ɗum takki haray ko min ta ɓen moronɓe an ɗon. Kaydiiji mon ɗi waton suuɗuɗi. Ƴetteeɗi, naaton ka direction ji. Naate ka direction ji. Jogiɗon on alaa, yehee. Woɓɓe no toon ko ngeenaari gollirta. Kala gollirɗo noon ngeenaari, parce que ko ɗum takki, lamɓe ɓen fop, soit ko Sénégal ɗo, maa ko Guinée, maa ko nokku goo, lamɓe ɓen fof no duwa ƴettude ɗin ɗon no ɗin précaution ji. Solution ji ɗin ko honɗum? Ko waɗugol enquête ji e ɗi poste ji tawata hara ngeenaari no jaali e mum. Huunde kala huunde. Si ko ya heɓu teddungal, si ko ya heɓu nafa e mum, aduna e laakara. A wattanay illa ɓe wonɓe ma gollande ɓen, ɓe joƴƴinɗa yeeso ɓen, wattana yilla e maɓɓe. Parce que ko ɗum an hiɗa, ɓe waawi waɗde huunde ko a annda, si a waɗaali no anndira. Parce que huunde no toon, si a tawi woni ɗa faala laaɓal e mum tun, haray ko ɓeynta kon, a joƴƴinay goonga ko ɓeynta kon, ko ɓeynta surveillance kon. Surveillance. Hara ɗum ɗon, ɓen ɗon toujours haray ɓe, hiɓe gindude, ɓe enquêtude, ɓe wattande yilla, hiɓe wattani yilla e golle ɗe halfinɗa ɓe, ono, ɓe, c'est-à-dire ɓe, hono wiyante lan, ɓe grand ɓe annduɗa no gayna goɗɗum. Hiɗa ƴetti ɓen ɗon, hiɗa jonni ɓe poste ji, toujours hiɗa itti woɓɓe ko iwtira ɓaawo maɓɓe. Parce que ɗon anndi, ko woni goɗɗo personnalité, wona dey n'importe qui wonata personnalité. Personnalité, hiɗen anndi no signifie ko heewi. E nder personnalité, poste ji no nder ton, c'est-à-dire intelligence no nder ton, hein? Force no nder ton. Piiji ɗin fof no nder ɗon, ko inna personnalité kon. Jooni noon e nder ɓen ɗon, Les grandes personnalités, ɓen ɗon si a hikkini ɓe yeeso, ittu kadi woɓɓe ko iwtira ɓaawo maɓɓe. Est-ce qu'on faami? Ɓen ɗon hara wata ɓe ukke e problème, parce que no woodi e maɓɓe tawata hara hay ko wonɗa ɓe jonde kon, an ko wonɗa ɓe yoɓude kon yonata ɓe. Tawata hara ko ɓe arayɓe fii yo ƴette, fii yo gollu kañum kadi, tawata koye ɓen ɗon ɓe ɓaarorta fii yo ɓe heɓu no ɓe améliorera condition de vie maɓɓe on. E ko ɗum ɗon non duwa wattanede yilla. Kala non moro njan, kala non naatude e direction, tawi le hii ɗum ɗon no nder ton, aɗa anndi le règlement intérieur o wiya ɗum ɗon. Wata hulu dénoncude. Wata hulu dénoncude. Parce que kan kadi imo mari lamɓe. Ha, hiérarchie makko no dow, no ton, ta hulu dénoncude. Sa anndi le ka rewɗa ɗo hii corruption no nder ton. Hiɗa duwa anndinde ɓe. Hooreeɓe ɓen dow, hiɗa duwa ɓe anndinde inna ɗo non, no mi naniri non, e no mi yiiri non, ça fait deux. Jooni non haray ɗum ɗo no nder ton, mi annda si ɗon anndi situation mo, a dénonça, ta hul dénoncude, parce que ɗum gooto nanngata ma e mum. Fus kadi wattama. Parce que wona haaldigal maɓɓe. Si tawi non woni ko haaldigal maɓɓe, kamɓe tigi ɓe haalande, ɓen te, a, si o waɗiri non haray ko menen fof haaldi foti, y a pas de problème. Parce que huunde kadi no haalde fotte, tawata hara rewaaka ka règlement intérieur. Est-ce qu'on faami? Haray ko ɗum taki haray ɓe nayi piiji heewɗi no toon ko accord, accord, accord rek. Règlement intérieur, loi, si wallinaama to, woni ko accord tun. Loi o yeggitete jooni mo bee waɗa ko faalaa kon. Parce que si innama accord, mo bee defanda e senngo mum, hara no anndi nafa mum on no nder ton. Si on fottoyay e on accord ɗon. Si tawi noon ko senngo wooto accord on, anndi ɓeeɗa jaɓata. Accord on ko lancotooɗo, wonata accord. Bona e fes. Kono si yehi haa yimɓe 10 tombi huunde fof, ɓe fof ɓe wi d'accord, en d'accord e hoore ɗum ɗo, anndu mo bee maɓɓe intérêt mum no nder ton. Sina ɗum jamais de la vie, ɓe feppata. A ko ɗum taki, kaydi, sa heɓi, sa janngi a gayni, wata hulundu ƴettude gindiɗa e mum. Gindu, a janngata tun de heɓa golle, ɗum kadi. A wana Allah ara ƴetta ma ka wonɗa ɗon, inna ma jooni yahu wona président ɗo, ma wona ɗo, ɗum ma. Non, non. A waɗata goɗɗum, a ginda e a lakkete net. Hay ganda, en fof eɗen anndi ko ɓe wi kon, gandal ngal ko yannganangal. Kala ko waɗata, hay ɗereni métier, hay fus ala ko yombi. Hay fus. Jonde simple ko golle. Huunde fof huunde ko waɗata, a hawray e sattende seeɗa. Ɗuuɗi ma fanɗi do a hawray e sattende. A ko ɗum ɗon noon duwaɗa muññaade, ko ɗon noon engage toɗa kadi. Parce que ko tagaaɗo tun waɗana ɗum ɗon. Sa taganooka, a heɓataano ɗum. A faami? No gasa hara hiɗa marno haqqeeji, hiɗa marno problème ji. Ko e nder nden sattende ɗon wonɗa, won Allah won ma ɗi neutralisande, ittande, ittude fes e ma. Parce que ko ɗum ɗon takki haray ɓay on motivation ma ɗon hiɗa toujours hiɗa hikkini mo yeeso. Hiɗa motive, hiɗa holli an hi janngo do hiɗa duwa wonde responsable, hiɗa duwa wallitaade jama on. E nder ɗum ɗon Allah no waawma wallude, ittana ma sattende nde wonduɗa nden ko a sikkaano. Ko ɗum taki haray piiji ɗin fof no woodi, hiɗen anndi no woodi hay mawɓe men jusqu'à présent ɓe ƴettaaka fonction publique. Domaine ji ɗin fof, hiɓe kurko, hiɓe golla tun, hiɓe golla tun privé ɗuma. A anndi ɗum ɗon, woɓɓe maɓɓe no toon ko kamɓe faggitani. Parce que huunde ta jaɓu e heɓude opportunité, heɓa souffrance e nder jannde ma nden, haa hewta ka hewtoɗa ɗon, tawata hara ko ya waalodu e kaydiiji ɗin, inna bon min ko mi faala golle ɗen, ko mi waalo mi ɗaano, goɗɗo addana lan ɗo on kaydi wondema a ƴettama nokkel kaari. E ɗum heɓorta non. Ko hay lamɓe ɓen hiɗen suti. Ko gerdaaɓe haa ka woni, haa ka a heɓata lanɗo innaaɗo no ƴettira ni honno. Woni lanɗo domaine ji ɗin fof tawata hara o hawraali e sattende. On o alaa. Eyo, on o alaa de. Ɗum no wona e men fuɗɗi. Sa dartini bi ka awwal, bi law, ko toon ɗum fuɗɗi. Exemple ji ɗin fof, so dartini a tawi ɗum no ƴetta ka nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Exemple ji ɗin fof no ɗon. Alaa ko waɗata hara a wona ɗon, honno, wona ɗon exemple o woni. Jamais. Ko ɗum takki haray piiji ɗin fof. Kala manin ko waɗeten, ko en ƴettu engagement, ƴetten décision gooto. Hein? Innaale a décidi, a waɗay huunde kaari. Ɓay tun a décidi, Allah wallete kadi, ɓay hara ko ko moƴƴi, Allah wallete. Ɓen ɓe wonɗa yaade e mum, hino waawi wonde e nder ko wonɗa yaade kon, Allah itta fes piiji ɗin, c'est-à-dire ko ɓe miijinoo kon, Allah itta ɗum ɗon fes e ko boni kon, itta ka ɓernde maɓɓe. Haa yaha haaju ma on faja, haaju ma on resisa, e yalta ton, hetta ko haanɗa hettude kon, jokka golle ma, hara hay fus empêchaali ma. Est-ce que on faami? Ɗum ɗon fof ko motivation ma, muñal ma ngal, on tigi ko be muñño. On tigi ko be muñño, piiji ɗin fof hoya. Mi haalni on ɗum. Hannde sa dartini senngo ɗum ɗon, hannde mawɓe men feƴƴino e ɗin programme ji. Hannde ko enen heddi. Programme ngeenaari on noon, ko enen waawata neutraliser ɗum ɗon. Ko enen waawata ittude ɗum ɗon few. Parce que ko ɗum waɗi, sa dartini jusqu'à présent sukaaɓe heɓaali golle, ko mawɓe ɓen haa ka rewete Allah ɗo, a tawi doyen ɓe no toon tatara ɓen ɗon haa hannde. Woɓɓe ko watte ɓe puusu yaltine, tatara ɓe gollude fonction publique. Retraitaali, démissionnaali, hein, maayaali. No toon, no jooɗii toon. Tata noon hara sukaaɓe, c'est-à-dire taaniraaɓe maɓɓe no toon, gayniino jaŋde. Ta no hari, ta kadi hara no mari, c'est-à-dire no mari compétence e golle ɗe an mawɗo on ɗe jokkuɗaa ɗen. Kono accantaama on poste. A naɓataa ɗon demande a o innama tigi tigi on, an on bon, mi waawete recevude ɗo. Non. Ko intama ɗo jooni en ndaaray. Anndi on ndaaray, ndaaray. Sa hettinaali. Ko ɗum taki min on, huunde kala, huunde sa waɗay nde, wata waɗir fii gooto tun. A waɗay fii fow, awa poste ji ɗin kadi ko non, wata winndu kaydi naɓa e direction gooto. A naɓay saakita. Est-ce que a faami? A saakitay. Ɓay ɗa anndi pellet, ka rewruɗaa o ko rewruɗaa. A heɓataa on sens haa ɗin ɗon fow ɗi ƴettidama. Ɓe ƴettidama nde wootere, jamais. Soit goɗɗo e maɓɓe atto ma ƴettude. Wona ɗon entre temps, ɓeɗa kadi ƴettama. Ma sa hettinaali ɓe fow kadi ɓe rejetama ma. Ha? Sa hettinaali inna bon, lantoɗa an tigi taw, à qui la faute? Ko on mboya mi mari faute on. Ko min kaa ko kamɓe, tawata hara ko an mari faute on. Est-ce que a faami? Ko an mari faute on, parce que huunde fof no yaranta an ɗon, ko laawol ngol. Si a majji laawol, a woppiti laawol ngol, tun fof bonay. Awa noon ka fof boni, haray ɗon on, an on, hay sa etike a honno tigi de. Ko si ko nokku goo de, ɗon on hara a perdi. Fii Allah okkaali ma on poste. Gokku on okkaali ma on poste. Parce que a majjino laawol ngol. Ko ɗum taki min on, no woodi seeɗaaɓe jaɓayɓe golle tawa hara ngeenaari bokka. No woodi noon kadi, bon, ɗon anndi huunde fof e contraire mum on. Comme no yewtirɗen non. E ko ɗum si ɗen haalude, si ɗen yewtude fii ngeenaari, ɗum rewa ka famille, rewa wonɗo gollude e affaire sociale ni, non, non. Ko no englobe fop, wona mawɗo, wona paykun. Parce que paykun kadi no immoda e siga ɗin situation ji. Hay ka ɗaɓɓere ma, hay ka ɗaɓɓere ma, sa watna yilla, woɓɓe koye ɗum woni piyaade. En foy ɗen anndi, yaasi men on hannde, ko goonga koynte ko no heewi piiji ɗi waɗata, no woodi ka rewrata heɓa mbuuɗi, heɓa jawdi. Mais y a pas de problème. Ndi jawdi ɗon, yo taw hara no rewranɗa an ɗon ko façon ngo harna innugol jooni, a waɗnay lan huunde kaari si mi waɗnama ɗum ɗo. C'est-à-dire affaire ngeenaari on mi faala yewtude ɗon. Wara na affaire ngeenaari rewruɗa heɓuɗa. Ɗon on c'est acceptable. Parce que gooto annda iɗa kansi to goɗɗo, mawɗo ma annda iɗa kansi goɗɗo, musiɗo ma annda iɗa kansi goɗɗo. Hein? Ndin ɗon jawdi ko an tun e Allah anndi no heɓiri ndin ɗon, y a pas de problème. E kono si tawi ɗum ɗa feeñi, a anndi an on ɗon no waawi iwoyde e ma, artoya kadi e ɓe ma ɓen, ɓiɓɓe ma ɓen. An on ɓay piiji ɗin fof eɗen anndi wona ko fotata. Ko annduɗa wo ko annduɗa. Famille ma no aroya, tawata goɗɗo e maɓɓe nder ton annda e fus. A heɓataa on chance tawata hara famille ma on fof no anndi huunde honno, no anndi huunde wootere ko annduɗaa kon. Non, non. A heɓay lonto, a heɓay kadi walliteteeɓe nder ton. Est-ce que on faami? A non ɓe walliteteeɓe ɗon, si yahoyi haa wonoyi ko kamɓe tun, woni ko kamɓe tun e on situation, a taway no yurmi. Parce que si ɓe ƴetti kuuɗe mawɓe maɓɓe ɓen, ɓe inni ɓe artiray ɗum e hoore ma, Allah hiɗa anndi on moyen ɗon alaa on non, ko sonja woodan ma. Ko sonja woodani on tigi. Ko ɗum ɓe innata haray non min mi anndaa ko honɗum mi waɗi mawɓe am ɓen. A nanay woɓɓe no wullira non, no mi anndaa ko honɗum mi waɗi mawɓe am ɓen. Ma mi, ɓe mawɓe mi anndaa kamɓe ko honɗum ɓe jokkuno. Ndaari yaasi hannde on, ndaara ko ɓe jokkuno ɓaawo ɗo. An tigi anni yaasi hannde on. Ko ɗon tawa pular ma on tawa rek a corrigay mo. Yaasi hannde o wiiɗa. Ɓaawo ɗo e jooni na gootum. Mi ƴetta e misal, ɓaawo ɗo ka amen hari ko cuurele huɗo, hara ɗum waɗi konkooje. Ko ɗum ɓe mantorayno e rajooje saño. Hara watte ɗo kase tawi rondo rajo wingi ñallal peetu no ginda. Inna kañum ko kañum woni kañum. No iwri duumal, iwri Sénégal ma Sierra Leone to. E dogi ton ukkondiri e fooro haa yoni, ko enta foorordu kon. Dogi haa fara fecci. Naadoya ɗum ɗon, naadoya ɗum ɗon ka mum. Inna way kañum artide no yawno ɗaɓɓere, bon. Jogo ngin combiné wi, organise ɗon cérémonie wi moƴƴi, inna bon hannde non, miɗo faala ñiɓutude cuuri an ngin. Kewe ɗen ko yahanteɗe wano ɗo e, hono wiyante la, Jamñaaƴo to, ma ɗo e Thiès. Kewe ɗen ko to yahante. Ɓe ƴetta ɗin engagement ji. Ɗum fof waɗi e yii. On tuma ko ɗum ɓe mantorayno. Ko cuurele njane e rajooje saño. E, bon, en fof eɗen anndi ɓornateeriji maɓɓe ɗin. Hay so tawi woni e yiyaali fewndo men, e yii awa, e dessin ji mum, e yii vidéo ji mum. Ma woɓɓe le no woodi jusqu'à présent yimɓe anndi. E, jooni non o yaasi hannde. Hannde sa fewtini goɗɗo suudu huɗo, ma a rondike sañoyi a jokki e ginnugol ko ɓe nda, naɓen mo ka docteur on nani. Mbewa fura mban artaali. Ɗiya fof arti, ko ɓen tan mbewa fura mban artaali, parce que no woodi ko manki ka hoore quoi. Ko non ɓe ƴettitirta o tigi. Ko ɗum takki haray kala ko waɗata fewndo ɗon on, a comparay ɗum ɗon fewndo ɗon on. O yaasi hannde, kala ko waɗata hannde, ko fewndo ɗo on ƴettitirta, ko fewndo o saa'i ɗo ƴettitata nden huunde ɗon. Sa compari ɓaawo on, yo taw hara ɗa anndi de ko ɓaawo on ko moƴƴunoo kon ngol laawol, si a ƴetti ngol a rewni e o yaasi hannde ɗo, hara ɗa anndi a yuntoyay prix carton, a yaltoyay prix carton. Ɗum no woodi, no, cela veut dire woɓɓe jusqu'à présent ko non woni gollirde. Kono no ɓe woni gollirde non, hiɓe mari huuwondire, c'est-à-dire relation interne et externe. Nder e ɓaawo, nder e ɓaawo hiɓe mari relation. Parce que huunde fof ko huunde, kala ko waɗata, haray sabu on no ton. Haray sabu on no ton. Hannde ka wonɗen gollude ɗo, ma min kam mi jooɗi ɗo, mi wata ngendude ko anndugol an joƴƴinimmi ɗo. Mi wata wiide ko musiɗɗo an joƴƴinimmi ɗo. Jamais de la vie. Mais huunde fof huunde arda e sabu on. Te kadi si Allah ñaawani o tigi. Est-ce que on faami? En fof hiɗen anndi goɗɗo si yalti ka mum, han kadi hiɗa yaade hawra e aduna goo. C'est-à-dire une vie étrange. Ko wiyetee kon ko a yehi jooni, a anndi ɗum ɗon, hiɗa anndi ɗum ɗon ko hesun e ma. Ɓen ɗon hiɗa anndi le hii, a annda gooto e maɓɓe, gooto anndaama. A yehi ɗon, a etike, a anndindiri ɗon e jamma on, a heɓi ɗon, c'est-à-dire solution, a heɓi ɗon no gollira, wuura ɗon, wuurna mawɓe ma, c'est-à-dire wallitoɗaa ɓe kam, wallitoɗaa ɓe kam. A wata, c'est-à-dire a taw ɓe wuuri, wallitoɗaa mawɓe ma, fonda famille ma ɗon, a anndi ko sabu moƴƴo heɓuɗaa. Sina ɗum o e wawata gasude. A ko ɗum taki, huunde kala huunde, kala ko waɗetee, mo beeyu no duwa hikkinde taw e engagement o yeeso, décision on. Ko yaltoy wo non, ko yaltoy wo non. Hiɗa anndi an on décision ma on, wata sanzu mo rek. Yaaru yeeso yeeso tun. Parce que huunde nden, si a heɓi échec e ngal ɗo, a inni bon, a rekili. E ɗum gasirta non dey, kaw. Gasirta non. Kala ko waɗata, kala ko waɗata, a ƴetti engagement a waɗay, Hay si problème yaltoyi, ma honɗum tigi de yalto e nder ton, eto e ñawndon problème on, continua. Ta rekilu. Hay ɗe reeni yaayɓe clandestin ɓen awa. Ɓen non fof iɗen suti problème ji ɗi ɓe wondi ɗin. Woɓɓe maɓɓe yahay haa on ko innde kon ɓe ñora rideau wun kun. Kono ɓay ɓe décidi ɓe yahay. Ɓe yaha yeeso ɗon tun Allah walli ɓe. Allah walla ɓe, ɓe yaha ɓe resisa. A huunde fof huunde, a ƴettanay ɗum décision. Huunde fof huunde, wata a yaran ɗum e an ko an woni an. An ko an woni an, ɗum ɗon gollata. Ko ɗum takki min non affaire ka ngeenaari ɗa, ko ɗum woɓɓe ko non gollirta. Iye ɗo menen ko min anndi fii ɗo, o poste ɗo ko min anndi fii ɗo, ko mi yiɗi wo mi watta ɗo. An ko an woni an, wonuma an, an kan hii, hiɗa sikka a iwata e on poste. Ko ɗum golle, kala golle ko gollata, waɗu, ƴettu engagement ma on, a waɗay ɗum ɗo. Ƴetta hakkunde ma e Allah on, a waɗay ɗum ɗo. Anndita, wona an addi ɗon hoore ma. Ko goɗɗo goo addi ɗon, addu ma ɗon. E hoore ko addaɗaa ɗon kon, hiɗa anndi an kadi a iway. Ko goɗɗo goo kadi lontoto ma. Yo taw hara ko accuɗaa ɗon kon, wona ko waddata wonɓe to nder ton ɓen. Si a gollirii ngeenaari, a iwoyi ɗon, goɗɗo arii kañum inni gollirtaa non. Et pourtant wonɓe nder ton ɓe woowii ngeenaari. An a inni a ittay ɗum ɗon an arɗo hesun on. Anndu a lancindirii wonɓe nder ton ɓen. Haray non ko ɗum wiyetee ɗon un nun ko innde kon no layude. Layay jaaloo ɓe wonɓe nder ton fop, bonnana ɓe wonɓe nder ton fop. A anndi a accaali battane moƴƴe. E ko ɗum taki, hannde, waaway hattude ɗo. Arto en yontere hannde kadi, fii ko yowti e émission on toujours, e battane toɓɓe ɗen ko wonɗe e nder émission needi e jikkuuji men. Parce que toɓɓe heewɗe no ton ɗe ƴetteten. Hannde kadi ko ɗee ɗoo ƴettuɗen, en ɓaƴƴin. Parce que si en arde invité ɓe, wooday ko ɓe yewti en kamɓe kadi e ko yowitii affaire ngeenaari kon e affaire ngañaneendi kon. Ɗum non kadi, en heɓay ɗum ɗon, inchallah. Ɓay huunde fof huunde, ko mi anndi kon, no woodi annduɓe ɓurimmi. No gasa hara ɓen ɗon ka si ari, wooday ko yewti en, ko yowiti affaire ngeenaari, ko yowiti affaire e ngañaneendi kon. E nder o émission men needi e jikkuuji men. Haray sans plus tarder, tan on, en hannde en hattay ɗo, arto e yontere hannde, inchallah. E weltanike technicien ɓe men ɓen, ko walliti en haa jama on fof no ndaarude o télévision men Jama TV. Men inna on kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.